nangodiri funange irangere woy worgon olel pindi koy loti do en Dakar njeeyo nangodiri funange irangere woy worgon musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV ɗo gonɗon eno gonirɗon yo jaam e kisal Allah wone mon, jaam waale mon, jaam weete mon, jaam ñalle mon, jaam hiire mon, moni kala e saaha mo woni o salminama e goɗon salminago tawi ko salminago wondugo e needi e neware e caggal yettude Allah e julde nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam. En garti kadi hande huccodirde e bandiraɓe e ko yowiti e aadi hakkude men e moɗon woni Olel Pindi TV. Olel Pindi hono no gadirɗen ɗum e kala alkamisa e kala altine hande kadi oɗo alkamisa en garti gam addande bandiraɓe lowdi ndeɗo yewtere nde gowɗon hebde no mbiruɗen ni. En gari en gaddi lowdi meɗen no gowirɗon ɗum ni tan en gardi kadi e terɗe rédaction hono no gowɗen ɗum ni wadde. Hande noon en jahnoto bandiraɓe ko Mouhamed Ndim tan garduɗen Elaza Bassar sikki ala eɗen gandi koye équipe heeje ha kono noon ine woni e ɗangal seeɗa kono kadi e Hafsa Sow mo ganduɗa kañumne machallah koye équipe heeje ya kono hande heɓani arde. Hande o ko enen e Mouhamed Ndim gari addande bandiraɓe ndiɗo lowdi tawi kadi ma en mbaw hen rippude no hanniri ni. Ine hen noon ko gowɗen addude koye kala e saaha ko adi foof gadortoɗen ko éphéméride du jour so tawi ɗum ɓenni ma en gar e kabaruji labɗi e nder leydi ha e caggal leydi Sénégal ko fawtoto hen ko koko ɓuuri mantinade e kelle gadane e jayndeji leydi men ko dawri hande e oɗo alkamisa goo lewru hitande ujunaji 2024 ko refti hen ko ma en dippu e toɓɓe ɗe ganduɗa ko kañumen cuɓiɗen taw ko actualité ɓurɗo mantinade e ɗiɗo kabaruji kono kadi caggal ɗum ma en gar e fait divers hono no gowruɗen ɗum ni taw addantuno en ɗum ko Hafsa Sow kono tan wonko jubbuɗen hen gam wawde weltinde bandiraɓe so tawi ɗum ɗon ɓenni ma en gar e actualité international nokku mo gaynirten ndeɗo yewtere tawi battidortoɗen ko mot de la fin mbawen waynodirde e bandiraɓe hono no gowɗen ɗum waddini ɗum noon caggal salminde on e juurade on tan ko bismade on e yewtere nde wiide on kadi yewtere Olel Pindi TV doori ɗo e Pindi TV gam bandiraɓe mbawa hen kadi weltade no hanniri ni. Mouhamed Ndim ko adi fof mi salmodira e ma. Mi salmitimama sohna Alima Dia, mi salmini dendagal ɓe ganduɗa oɗo saaha gandi Olel Pindi ko yewtere nde ganduɗa saaha o so heedi bandiraɓe fof ne gacce hakkillaji mumen jooɗo huccidde men wawde kadi vraiment dusodirde men e ko watte ko kamɓe fof en calminiɓe en juurimaɓe idema kadi hande wuto waɗi fayida comme d' habitude e hande kadi aɗa toña de wuto tabarikalla a guila subaka hande mboɗo binmi hande kam mi yiyani hooram tan hande aɗa wemɗo wuttoni a yiyat hoorema noon hande kam nan ɗon tan ɗum mi salminima hande est ce que mi hawrani cooso mi yarona e jobbo kawrumi walla Hafsa Sow an kay matoñen fof kawruɗo e mabɓe. Ah bon ala ko noon Mouhamed Ndim somi hawre mabɓe noon andu hunde nan ɗon tan de ɓe sosoɓe ko hunde wande fayidde mi salminima sohna Alima ko noon Mouhamed Ndim a salminama annene machallah hande kam aɗa anaki wona bon hande a fini a yari café a waddi hen limon walla min probléme am tan ko Nescafé a waddani hen limon ne wallimo ne wallimo de wadde Mouhamed Ndim wadde hande machallah a softi hande noon eɗen jeewano fi Mouhamed Ndim nde tawno debbo pullo hono Hafsa Sow ina hewno ɗo jooɗodade e meɗen walla Elaza Bassar kono tan ina wayno hande o ɓe keɓani arde hande ko enen tan ɗiɗo noon mbaɗen tan ƴoogo jurto walla mbadden cibi minema e kabaruji ɗi e cibi jam tan no hanniri ni ha kadi mbawen weltinde bandiraɓe hayso tawi noon lomtade yolde kam weeɓani somi nannama noon hande fait divers hunde ma hawnude ndim kono noon mata ko noon tan Mouhamed Ndim ko adi foof gadortoɗen ko éphéméride du jour éphéméride hande
ko an aranta en hen en jahat rési o hokka en jenggal ina wayno mataw en jahat tan directement e éphéméride du jour Mohamed holko dewiliɗa hande e oɗo ñalawma go lewru u hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas nayi ko noon tigui sohna Habsatou sohna Alima en garade éphéméride du jour ñalawma tawti bandum hande go lewru août mbiyen en gadorto e go lewru août 1894 hitande ujunere temedde jeetati caɓanɗe jeenayi e goho omo ganduɗa ko Abdoul Bocar Kane ancien chef mo ganduɗa ko toon to Boseya e laamu almamagal toon to kanko omo ganduɗa ko Abdoul Bocar Kane ɓe garti noon nde o tigui yaɓani toon to leydi Mauritanie ko toon tigui woni to fitandu makko yoɓa omo ganduɗa ko kañum tigui woni Abdoul Bocar Kane wonno ko hitande ujunere temedde jeetati caɓanɗe jeenayi e goho ɓe kolliti noon le Boseya on saaha ko kañum tigui wonno e jeenayi e province uji di Fouta ɗum noon wonno koye 1894 sen ummimo ɗon jehen mo 1er août 2000 mbiyen hitande ujunnaji ɗiɗi ko nden tigui wonno ɓe ganduɗa que les éléments armés tawi noon ko jeeyaɓe ha joni e oɗo mouvement mo ganduɗa que mouvement des forces démocratiques de la Casamance mbiyen MFDC ko nden tigui de ɓe janno tawi ko hakkude mabɓe pelɓodiral ngal ganduɗa ɓe jani tigui e oɗo oto mo ganduɗa ko baɗannoɗo ya garta wonnoɓe kadi ɓesguji leydi Sénégal naɓe tawi on oto dogara ko Ziguinchor Dakar Ziguinchor ko nden tigui ɓe jani e on oto ɓe pelli ɗum nden noon on saaha mbiyen ɗiɗo kawri eladial ko abbe sappo e tatu innama addi ko kañumen dañi hen barmanɗe musɗe ɗum no wonno koye ngoɗo wuuro yettengo Badiouré ko wonno ko ñande goho lewru août 2002 sen ummimo ɗon jehen e go août 2013 mbiyen le 1er août 2013 nden noon wonno inauguration uddita oɗo péage Dakar Diamniadio tawi noon koye gardugol on saaha gonnoɗo leydi hoorejo leydi Sénégal le président Macky Sall tawi ɗen golle ne wayno fuɗɗuno ɗum tigui ko mo ganduɗa ko ancien président Abdoulaye Wade on autoroute à péage Dakar Diamniadio e hitande 2013 sen ummimo ɗon ha joni e 1er août jahaten ko go août lewru août mbiyen 2017 nden tigui wonno tawi kadi ko collision mbiyen pelɓudiral ha joni hakkude camion kam e oɗo oto mo ganduɗa ko bus ene wanno ɓe ganduɗa ko ɓesguji leydi Sénégal e RN1 e oɗo nokku mo mbiyata Gacce Dawde tawi nder koye diwan mbo Kaolack ngal pelɓodiral autoji noon waɗi joyo sukaɓe hawruɓe ladial waɗi kadi gañiɓe tawi ko barmanɗe musɗe ɓen sukaɓe noon siftinde ko sandaji duɗal jaaɓe ha tirde université Cheikh Anta Diop mo Dakar jaado tawi ko toon to nokkuji mumen votoyde siftinde noon wonno ko élection législative 30 juillet 2017 et on 1er août 2017 sen ummimo ɗon gayniren le 1er août 2023 mbiyen go août hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati nden tigui wonno attaque ɗo yarah ɗo attaque mo ganduɗa ko des cocktails molotov wonande ɓen ɓe ganduɗa ko waɗa bonnoɓe beddino gaynande tawi kadi ko mbiyen cocktail molotov e bis mo ganduɗa ko yarah Dakar tawi ummino ko toon to Kounoune ciftinen nden noon waɗino ɗiɗo ɓe ganduɗa ko hawruɓe ladial kono kadi waɗi ɓe joy ɓe ganduɗa ko barman ɓe ganduɗa ko barmuɓe mbiyen noon ɗum ko caggal nde oɗo mo ganduɗa kay tigui hande woni mawɗo jagorde Ousmane Sonko on saaha mo ganduɗa kay wonno leader du parti Pastef les patriotes ko nden tigui o fawno jungo tawi o waɗama ko ɓe mbiyata ko mandat de dépôt ngam siftinde ko nden tigui kadi o rewira ɗum ko ɓe mbiyata atteinte à la sûreté de l'État et association de malfaiteurs actes et manœuvres de nature et compromettre la sécurité publique e addude ko mbiyata ko trouble à l'ordre public ko nden tigui woni ɗe o fawa jungo kanko Ousmane Sonko siftinde kadi ko nden tigui siifa wonande oɗo parti biyeteɗo Pastef ko nden tigui kadi ɓe coosi walla mbiyen ko nden tigui ɓe pusi on parti taw koye décret hoorejo leydi Sénégal tawi kadi ene ɓangini ɗum omo ganduɗa ko ministre de l'intérieur wonno koye lewru août 2023 sohna Alima ko ɗum tigui woni ko gadduno ɗen e éphéméride du jour e oɗo ñalawma mbiyen go lewru août noon
jarama Mohamed ndima go lewru ko ɗum ɗo wonno ko ɓurno hen mantinade kono Mohamed ɗo battidirɗa ɗo min ko ɗon pawami feɗendam woni 1er août 2023 ko hande waɗi hitande ko oɗo ñalawma mo ganduɗa ko ñalawma mo yejjitake e leydi men Sénégal woni oɗo bis mo ganduɗa ko toon to yara ganduɗa yananoma tawi ɗum ɗon foof jeyano koye fitinaji teskanoɗi ɗo hennene e tuma mo ganduɗa ko dawrugol leydi ndi ina wuli jaw surtout e on cocktail molotov mo ganduɗa heddima ha hande battini e hakkillaji ɓiɓɓe leydi Sénégal ko kehiɗe musɗo wonno so Allah on saaha yimɓeɓe foof dañi ɓerɗe mettuɗo kam e haami puisque en cikkano quand même Sénégal ene ara ha yetto ɗon to banggue ko mbiyata ko extrême kam to banggue bonandi ko ɗon en kewano yiide ɗum ɗo so Allah janɗen ɗum koye leyɗele goɗɗe bon ɗum ko d'après nde Ousmane Sonko on saaha waɗa ko yiyete ko mandat dépôt siifa parti mabɓe waɗama dissoudre et le lendemain en jii waɗi filñitere donc waɗi manifestation ji partout ko nden oɗo bis mo ganduɗa ko tata to gara ko kunun Colobane ko nden ummiɓe yarah ɓe ganduɗa mbaɗi ko kagulew beddi e nder hen koɓe mbiyata ko des cocktail molotov butelaji ganduɗa ko baɗɗi nder continue ɗi ganduɗa ɗum so yani tan ɗum fuccito wonta lewlewndu donc ko nden bis o nde finalement ha woodi ɗiɗo mayɓe hen waɗino quand même jahre yimɓe donki famde yimɓe donki andude mais yettere Allah kadi aɗa andi Sénégal enen eɗen jogui police mo ganduɗa kala kaɗa waɗa wat jaam donc d'après recherche uji baɗaɗi premier victime o nango premier mo ganduɗa ko malfaiteur nangonom deuxième o nanga troisième o nangoya ko États-Unis d'Amérique mboɗo sikki o yeewi ko Mauritanie Nicaragua o naati États-Unis d'Amérique nde waɗa Interpol ko nden woni nde o fawa jungo ɗum kadi ko yettere Allah ma won kadi ko ganduɗa c'est vrai kene muusi wonande ɓesguji ɓen ɓe ganduɗa pittali mumen keddima hen kono ɓuranno muusi ko so tawi ɗum waɗi ha ɗo ronke andede hol waɗɓe ɗum kono malheureusement andama waɗɓe ɗum ɓe et donc ko ñalawma musɗo wonno ɗiɗon dumunaji kadi ko dumunaji ɗi ganduɗa vraiment leydi Sénégal hamdinoma no feewi e en ñaguima Allah tan ɗum ɗo kadi yo ɗum haɗɗo voilà illustration wonande biso donc en ji ɗum haydara ala ko heddi hen e nden jeyata mawɓe ɓe ganduɗa gona mawɓe ɓe ganduɗa ko mawɓe yaaɓe ha keeɓi duuɓi ɓe ngala sembe pusata ko veruji tataji ɗi ene ndiwa ene tello donc en jii ɗum woodi ɓe ganduɗa ko sumbe ha vraiment image mo ganduɗa ɗum ɗo kala biyanaɗo ɗum ɗo ko Sénégal ala a jaɓata ɗum waɗi toujours mi artira ko Abdou Diouf yino à Thiès c'était en 1988 o yara cette jeunesse malsaine mbimi wona nden o fonno haalde ɗum sinon ko hande wonno yiyata ko yo haalta ɗum e oɗo saaha e en ñaguima Allah tan yo Allah watta leydi ndi deƴal e ko wayni kadi wasa wadde horo Allah wattanen hen ko wayi hon dani horo Allah hollit en ɗum e aduna meɗen saabu ko ñalawmaji musɗi ayi oɗo bis vraiment mbiyatanima ara ko fittandu wawa hen yaltude kadi wonno wayanno pittali ɗi foof ɗina mbawno heddade hen wonno ɓe ɓilortono nder wonno ɓe ɓittortono nder hay goto mabɓe wawatano yaltude ɗum ɗo ko hunen ganduɗa vraiment addino caɗele mawɗe kadi e siftinde tan Mohamed ndim won hen kadi goto mo ganduɗa certes ɓe nanganoma kono won goto mo ganduɗa ha nde amnesty o waɗande tawi kone yiile yitaka taw on ɓe gonno koye jiilaw muɗum ɓe mbaɗino lagɗe bang yo bang beele on ina wawa fawede junggo kono tan hawri e oɗo amnesty déjà ni amnesty o mbiyata ko Mohamed Ndim won hen baɗe ɗe ganduɗa vraiment potano jeeyede amnesty o saabu baɗe ko baɗe ɗe ganduɗa ko baɗe musɗe baɗe mettuɗe baɗe kamniɗe oɗo bis wasde ɗum jeeyede hen ko hunde fonde wonde hunde kadi wonde fayida ko wayno kadi e ɓen ɓe ganduɗa ko kamen goni majjunoɓe ɓe tawi ko soldateɓe ɗum ɗon foof ko baɗe ɗe ganduɗa vraiment yimɓe potani finde tan mbiye yo woppire noon ɗum jeyno sababu ni nde amnesty o haala ɗo nde
e hewɓe mbi ko wonde jaadani hen hade amnesty o waɗede hade beldital ngal waɗede hade yaafuya o waɗede alay saago taw ande holto responsabilité ji ɗi keedi kadi so tawi neɗɗo yoɓima fittandu ko foti wonde ko yo won Mohamed Ndin eyyi aɗa andi amnesty o bon ɗon kadi ko hunde nde ganduɗa nde foti ƴewtede ko ɗon woodi hewɓe ɓesguji ɗi jogui mettere président Macky Sall par ce que nde o yahata nde en joƴƴetti engagement ji kewɗi ɗi ganduɗa wona hunde nde ganduɗa kam ana yaadi quand même e yidde ɓesguji leydi Sénégal par ce que hande amnesty o waɗi hen bénéficié ko Ousmane Sonko e yimɓe mum e ko way noon pourtant hande ko kamɓe goni e laamu ngu ha joni bon en jii ko ɓooyani ko le ancien ministre de la justice Ismaïla Madior Fall o haalino nde o invité a yettelleji o haalino ko fatuno e ko way noon nde o waɗa posé question e wargo omo ganduɗa ko DJ Badji e Gilbert Sambou o holliti on dossier mumen yaadi e amnesty o finalement nde ɓen ɓesguji mumen kadi jalti vraiment jogade haami e hollidde beltahi e yaltande makko mais o yafni o waɗi posé wonde ko lapsus est ce que ko lapsus kanko wonno kanko ɓuuri jogade information gonga walla wona gonga e gueɗe goɗɗe ɗe ganduɗa peut être nana e nder hen hande en jii situation actuelle assemblée nationale ko hunde nde ganduɗa les Bougane récemment haali ko ɓooyani wargo ɓeɗo sukaɓe ɓe ganduɗa hande ko hunde nde ganduɗa vraiment ene fonno ƴewtede kono noon malheureusement amnesty o bon Allah e wonde moƴƴo dossier o ma uddito e ko noon ko ɗum de woni ko yakora ko ɗum noon ko ɗum ɗo wonno éphéméride du jour en jokkat tan e lowdi meɗen joni joni koye kabaruji paɗen nder e caggal leydi Sénégal gudditirten ko e batu jagorɗe ganduɗa yuɓɓinama hanki hono no wowni wadde e kala yontere tawi koye gardagol horejo leydi ndi président Bassirou Diomaye Faye ɗum ɗon noon ko toon to galle lamorgo leydi Sénégal e nder ɗum noon woodi toɓɓe kewɗe ɗe ganduɗa ƴettama hen kono tan nde ine jeeya e ko ganduɗa ɓe jewti woni ko ganduɗa woni tigui accident ji limtinɗi e nder leydi Sénégal tawi ni yoɓima hen pittali e nder ɗum noon kanko on gardiɗo jagorɗe hono Ousmane Sonko o habri wonde ɓe eɓɓi batu ngo ganduɗa ko batu jojjungu ɗum ko e nder yontere nde beele tan eɓe mbawa yewtidde e oɗo fannu kono kadi ɓe mbawa ƴettude kuule kisɗe tawa kadi ko tengtuɗi e ɗiɗon accident ji nde tawno accident ji ɗi o holliti ko hunde fonde yurnitede responsabilité ji ɗi mbaɗe situé kono kadi kala tan mo ganduɗa waɗi hen ko rewani e lawol wawa rewnede e lawol saabu noon eɓe mbawa tan woppirde ni oɗo fannu la budda kay horejo jagorɗo holliti ɓe mbaɗa calendrier tawa ko conseil de réunion interministériel ɗum ɗon noon o holliti wonde eɓe eɓɓi ɗum e nder nduɗo lewru ha kay e lewru darotondu septembre keddoɗen ha hande e nguɗon batu jagorɗe hanki e nder ɗum noon sikki ala woodi toɗɗaɓe ha heewi kono tan de ine jeeya e ko ɓuuri hen mantinade hani woni ko yardate ataya hande e nder leydi men Sénégal ittugol Cheikh Dieng e hoore ONAS kanko docteur Cheikh Dieng noon ɗum ɗon ko caggal tan fodde ko ine ɓaado e lebbi tati ko joƴƴina e nde ɗon jonde woni e gardigu ONAS horejo Bassirou Diomaye Faye ƴetti pellital ittude mbo kanko Cheikh Dieng e nder ɗon jonde ONAS tawi noon ina wayno de ardi ɗum e oɗo saaha ko biyeteɗo Seni Dienne tawi oɗon kañum kay dillata koye alhaali hydrogéologie kono ɗum kaalen e alhaali mo ganduɗa joli tigui ko toon to prison mo Diourbel toon noon woodi détenu woni kay dummanoɗo goto mo ganduɗa heeɓi toon hawrude e ladial ɗum ɗon noon jeeyi sababu haalaluji kewɗi kay tigui woni toon kono kadi loskoji mbaɗama beele tan ina wawa andede hol kay ko jeeyi sababu mayde oɗo gorkajo mo ganduɗa inde muɗum ko sowande be kono noon yettode makko ko tin tawi omo yaranno e duuɓi capanɗe
jeegom ko e nder dumbirdu tigi o hawri e ladial ko ɗum noon jeyi sababu commissaire Mor Ngom kañum kay holliti wonde ɓe mbaɗi yamirore yo autopsie waɗe beele tan ina wawa andede holko jeyi sababu nde ɗo mayde haade ɗum noon hewɓe kay e ɓen settiɓe hen kolliti ine gasa ko ɗum mort naturel jehen to caggal leydi gadoroɗen to dowla Guinée kalen e alhaali procès massacre 2029 e ndin leydi mabɓe e nder ɗum noon nden ñawore hanki on mo ganduɗa kañum woni Moussa Dadis Camara gardinoɗo leydi ndi on tuma kanko kay o happanama duuɓi nogas dumbirdu tawi ɗum ɗon ko crime contre l'humanité wargoli bannoɗi e oɗon tuma tawi noon kanko Moussa Dadis Camara o ardima ndi ɗon leydi ko ina tolno e lebbi sappo e ɗiɗi ɗum ko hakkude hitande ujunaji 2 e hitande ujunaji 2 ina wayno noon o hollitama wonde hanki kay ko coupable oɗon fannu juuɗe makko tigui ina moddi hen tawi ko hanki tigui nden ñawore wanno e on tigui mbiyen e ngoɗon wargo ganduɗa waɗino e nder gon lamorgo mabɓe kanko Moussa Dadis Camara noon ina wayno tan e on tuma ko kanko tigui ardino leydi ndi no mbiruɗen ni tawi ko famɗi foof fodde 196 kawrino hen e ladial tawi kadi ko ina wona temedde keeɓi hen gañande kono kadi woodi ko ina tolno e 109 rewɓe ɓe ganduɗa ko heɓtanoɓe e oɗon fannu jehen to Nigéria toon de ko seppoji limtinɗi woni ko teska toon e ɗeɗo balɗe tawi ɗiɗon seppoji noon ɓe mbaɗi ɗum lancé ko ina wona yontere hande e nder ɗum noon kamɓe kay caɗele mabɓe foof ko jogogal laamu ngal rewani e laawol ko ɗum tigui jeeyi sababu kamɓe kay ɓe darani oɗon fannu ɓe daɗi ɓe mbi wonde alay saago kay laamu ngu yurnito ɗeɗon golle ɗe waɗata tengti noon e ko ganduɗa kañum tigui woni politique libéral tawi ɗum ɗon koye yamirore FMI kamɓe noon ɓe kolliti la budda on ganduɗa kañum woni horejo leydi ndi Bola Ahmed Tinubu wawa kay ƴewtade gueɗe ɗe no hanniri ni saabu noon ɗum ɗon wona ko ɓuraniɓe gayniren to Venezuela toon ha hande haalaluji ina jokki alhaali sumgoji mabɓe lefol laamu ɗi ganduɗa juɓɓinanoma oɗon 27 lewru juillet nduɗo ndu jaltuɗen e nder ɗum noon on mo ganduɗa ko kañum tigui woni horejo mabɓe hono Maduro kanko kay habrama wonde ko kanko tigui fooli e nder ɗum noon ɓen ɓe ganduɗa kamen goni lundiɓe ɓe ɓe mbaɗino seppoji limtinɗi kono tan de kankone hanki tigui kanko Nicolas Maduro o erinoma ɓen ɓe ganduɗa kamen goni yimɓe makko nde jaltata kañumenne mbaɗa seppoji hono no lundiɓe ɓe mbaɗirta ni e nder ɗum noon e oɗo saaha ko cappiɗo ɓen ardiɓe lundiɓe so ndenaki mo kay ko e nder dumbirdu tigui o faari ɗumen e on fanno ha hande chef de la diplomatie américaine pour l'Amérique latine kañum kay habri e alarba hanki o wonde kay kanko Nicolas Maduro yo andu ko poolaɗo saabu noon ɓeɗo lundiɓe ko poolimbo ko woni fodde million ngaji to banggue daaɗe e suuɓiɓe ɓe ɗum ɗon noon o foti kay ko jabde o anda tigui ko ɓen goni ɓe ganduɗa ko kamen tigui pooli gasi bandiraɓe ko ɗum ɗo wonno ko gaddunoɗen e kabruji nder e caggal leydi Sénégal. noon Mouhamed Ndim kabruji nder e caggal leydi Sénégal ko ɗum ɗo wonno ko ndewindinoɗen ina jeeya ko jiɗɗen hen jubbude seeɗa gon wargo walla mbiyen nden mayde ganduɗa teskama toon to prison mo Diourbel tawi won gorkajo goro jaaro e duuɓi 60 hawri toon e ladial autopsie o noon yamirama yo waɗe kono tan ina ɗamina wonde mort naturel ɗum ɗon noon hollitama wonde ko caggal nde o jooɗi toon ko ina wona hitande tawi omo faadi ñawore makko ha hande o ñawaga hunde noon nde ganduɗa ko teskinde e nder leydi men Sénégal Mouhamed Ndim bon ko probléme mo ganduɗa yimɓe boyi woyde ɗum alima par ce que eɗen gandi en cuuɗi dumbirɗu Sénégal yimɓe koko ɓooyi ɗum vraiment woyde to banggue surpeuplement o sa ƴeewi to banggue keewal yimɓe ngal e cuuɗi ɗi toujours yimɓeɓe ne ndugo ɗum oɗo kadi ciftinen ko mawɗo oɗo mo ganduɗa vraiment heeɓi duuɓi kewɗi lelima ko ɓuuri hitande ene faadi ha ñawore mum malheureusement wattidi ko sankade
bon toujours yimɓe ɓe mbaɗata ko jouer médecin après la mort kama ko wayni waɗa jiya réaction ji puɗɗo wadde e ko way noon donc je pense que ɗum ɗo kam ko hunde nde ganduɗa hande hawani yimɓeɓe et toujours ko wayni waɗata donc je crois que quand même to banggue poti ƴewde hol systéme aji ɗi mbaɗata wawde wadde ko mbiyata ko désengorgé wawde ittude faaɗo gonɗo yiya sa nani eɓe mbima paquetage hande sa ƴeewi prison les prisonniers là sa naate cuuɗi mabɓe tan a andat vraiment ko hunde mutde no feewi c'est vrai que jomumen ko des prisonniers koɗo kadi jomumen ne jogui hakkeji mumen ɗi poti tottede ha timma kala ɗo suudu to waɗanno yimɓe sappo ɓe mbaɗata ɗon ko temedde nayi neɗɗo donc ɓe ɓeydat ɗum ha ko ganduɗa wona lawol et d'ailleurs en jii ko wayno from justifiable ko wayno Babacar Ba en ko ɓooyɓe darade haɓade ko wayni en jii men ancien ministre de la justice maître Malick Sall ha ministre uji ɓennuɗi ɗo ɗi mbaɗi initié ko mbiyata ko bracelet électrique ɗum woni ko ganduɗa peut être wonno initiative o ko wawde ko ɓe mbiyata ko ussude keewal prisonnier ji ɗi ɓe mbaɗa ɗum allégé mo ganduɗa peut être oɗo ko rewira ko wona hunde fait grave peut être ana wawi waɗanede bracelet électrique ɗo jomum wawi wonde fof ne anda aussi sa yeehi ne waɗi saaha fof ne garta mbaɗa signé mbaɗa présence physique donc ɗum ɗon so waɗi ma waw wallude kamɓe men ɓe mbasa ɗum wasa hewde e ɗum ɗo foof kadi ala ko saabi ɗum so wona keewal ngal neɗɗo kadi jooɗo duuɓi mboɗo sikki o ɓuuri famɗude mayde gonɗo toon duuɓi sappo ha ko ɓuuri tawi dossier mum so ƴeewe woodi ɓe ganduɗa dossier ji mumen woodi ɓe ganduɗa dossier ji mumen hande o saaha koko majji woodi ɓe ganduɗa dossier ji mumen hande yallah yafa min jii kewno ko tribunal de Pikine ɓooyani donc en jii génération oɗo walla mbiyen politique nouveau régime hande jooɗiɓe waɗi ɗo duuɓi jawtuɗi so tawi probléme waɗi ɓe mbaɗata attaqué ko ɗum ɗoji administrative tribunal uji mairie je ko wayno woodi ɓe ganduɗa hande dossier ji mumen jaadi e tribunal uji dupponoɗi e ko wayno donc ɗum ɗo fof ko des problémes ɗi ganduɗa c'est à revoir mais ko yiide tan aussi surtout ministre joguiɗo ko fatno e ñawoji poti ƴewde quand même wawde vraiment andude kamɓe prisonnier ji ɗi eɓe jogui hakkeji e foddeji mabɓe kamɓene totte ɗum ha timma e bracelet électrique o waɗe appliqué kala mo ganduɗa quand même wona waɗani ko ganduɗa en ana taga ɗum vraiment voilà ene teddi ha ɓurti beele en waɗane bracelet wawde kadi ɓittidde prison ji ɗi aliment ko noon Allah jarama Mohamed Ndima sikki ala ɗum ɗo ko hunde ganduɗa koko mantini kono kadi ko heewi yiyede e nder leydi ndi e jiyama ganduɗa fawe junggo jooɗo wona e fadde ko ganduɗa kañum woni ñawore nde jooɗo ha goɗɗum tawora ɗum hen ko hunde musde vraiment ɗum ɗon koɓe poti daranade yoɓe darono ɗum ɓe daro hen kamɓe ɓe ganduɗa ko kamɓe goni ardiɓe laamu ngu hesɓe ɓe eɗen gandi ko ɓooyani ko ni ɓe wonnoɓe ɗo Aissata Tall Sall en jiino haala muɗum wiide wonde ɗum ɗo ine jeeya e taaɓe ɗe ganduɗa ko ɗum ɓuuri wonde koɓe jiiɗi daranade beele ɗen ñawoje ɗe ganduɗa walla wonoɓe toon ko juuti tawa ñawaka ɗe il faut woda no safrira beele ɗum ina wawa ustade ɗum noon koko wallata ko wiide tan yo Allah faabo ɗum noon ko ɗum ɗo wonno actualité joni koye actualité keddotoɗen kono noon koye fannu goɗɗo payaten ko ɓuuri mantinade e kelle gaddane jaydeji leydi men ko piniri hande oɗo alkamis pindi koy lottiɗo e Dakar jeeyo Mohamed Ndim kelle gaddane jaydeji leydi men hande holko ɓuuri mantinade e jaydeji ɗi haade no wayno ɓuuri mantidade ko e cafrannoɗo diƴƴituɗoje ko kañum nanna e ndiyam konugol Cheikh Dieng donc ene wayno ko ɗum woni ala ine des journaux aliment ko neɗɗo men de ndim c'est ko neɗɗo men de koddiɗo men ko neɗɗo men ko neɗɗo département de Pikine quoi way ɗum ko noon tan Mohamed Ndim ɗum noon en jahat joni ko sifa e kelle gaddane jaydeji leydi men Sénégal gudditirten koye jayde gendire nde le soleil jayde le soleil ɓe garti e ko fatuno e commémoration du 80e anniversaire du massacre des tirailleurs
sénégalais mbiyen manditare tawi kadi ko ñalawmarti bandum manditare wawde duwonade kamɓe mawninde joni e siftorde oɗo ñalawma ɗon ɗo ɓesguji leydi sénégal koninkoɓe pittali mumen Dioba ne wayno tigui ɓe mbaɗi ko yiyete ko goomu kesu tawi noon ɗum ne wayno gardi ɗum ko kanko mawɗo jagorɗo Ousmane Sonko yidi ɗum ɗon noon koye yamirore kanko horejo leydi ndi Bassirou Diomaye Faye iɗo mo ganduɗa ko Ibrahima Thioub mo ganduɗa ko historien o holliti e nde ɗo yontere aronde gon goomu kesu ma ɓe mbaw tigi andede kono kadi ɓe mbawa fuɗɗade golle sohna Alima pawen hen jayde enquête ɓe garti une tragédie hyper politisée wonande ɗeɗo caɗele to banggue ɗanle ɗe ndewani lawol ɓeɗo sukaɓe ɓe pittali mumen keddoto yidde yaade toon to Europe tawi ndewata koye maaje kaɗɗe ɗe ɓe kolliti ɓeɓe ganduɗa ko lundiyankoɓe opposant en ne wayno kala e mabɓe mo dande mum foti nanede walla jiɗɗo nanede kala ƴettata ko oɗo dossier waɗa ɗum politisé to banggue wonande ko yiyete ko immigration clandestine ɓe kolliti noon ko hunde fonde ƴewtede kono kadi laamu ngu ana foti addude miijoji kono kadi ƴetta pellitte wawde tigui wawde safrude nde ɗo ñawande kanko horejo leydi ndi ɓe garti e pollugol o mo ganduɗa ko kanko tigui woni Cheikh Dieng gonnoɗo directeur général mo ONAS Jayde Vox Populi arti lebbi tati ko waɗa e ngal ɗo joɗorgal directeur général mo ONAS kanko Cheikh Dieng hanki tigui o waɗa limogé e sanga tigui batu jagorde kanko horejo leydi ndi o ƴetti ngal pellital kono kadi ɓe garti e toon to direction générale de la police nationale mbiyen toon de ko dillere mawde woni ko teska toon e yiide Jayde Vox Populi non caggal ɗum ko Jayde Sud Quotidien arti e ɗiɗo accident ji pittali keddotoji e ɗeɗo taliji otoji ɗi ganduɗa kadi ko joɓotoji pittali innama ADN ɓe garti rende laddeji ɗi ha joni noon kadi e koɓe mbiyata ko protection to banggue littoral daaɗe maaje e kaɗɗe ɗe kono rende kadi dande maayo ɗe kanko horejo leydi ndi Bassirou Diomaye Faye o ƴetti hen pellital kono kadi o yamiri mawɗo jagorɗe kayi e jagorɗe mum ɗeɓe mbawta tigui wadde koɓe mbiyata ko batu tawi noon ko goomu interministériel gam tigui wawde artude ƴewde hol peeje poɗɗe waɗede beele tigui safrude ɗeɗo caɗele ɗe ganduɗa ko teskinde e nder leydi Sénégal jurnoɗen jayde groupe Futurs Médias nde observateur jayde l'observateur ɓe garti e haala ka kanko Ousmane Sonko o haalno si leydi Sénégal walla kanko gouvernement makko wonta jaab kadgol ɓen sukaɓe ɓe ganduɗa ko murnotoɓe naata e école aji ɗi ɗum noon saabi goto ɓe ganduɗa woni no jagorgal kalfinagal jangde Mamadou Talla o wasiyimo kanko Ousmane Sonko e ko fatuno e kan haala kono kadi o siftini ɗeɗon caɗele ɗe ganduɗa waɗino to Saint Jean d'Arc e yiide Mamadou Talla Ousmane Sonko so yiɗi oɗo initiative laato alay saago o waɗa impliqué ɓen ɓe ganduɗa ko acteur dilloɓe e jangde nde l'observateur arti ha joni e o mo ganduɗa ko Cheikh Dieng limogeage makko hanki e sanga batu jagorɗe caggal ɗum ko Jayde Source A ɓe garti e mandat d'arrêt international o mo ganduɗa ko El Hadji Dia tawi noon ko responsable APR wonno o saaha de ko jiilaw makko tigui wona beele tigui o wawa dumbede ɗum noon ko caggal nde o tuuma détournement ɗum noon ko toon to crédit mo ganduɗa o ƴettini ɗum to crédit mutuel du Sénégal kono kadi ɓe garti o mo ganduɗa ko Cheikh Dieng lebbi tati ko jooɗi e direction tawi ko directeur général mo ONAS ko hanki tigui woni ko waɗa limogé on caggal Jayde Source A paɗen koye tribune ɓe garti e ɓen ɓe ganduɗa ko malfaiteur en mbiyen waɗa bonnoɓe heftoɓe jawɗele kono kadi yande e yimɓe ha mboma ɗumen ɓe kolliti e yiide tribune ɗeɗo caɗele noon teskini e leyr lamorgo ngo Dakar kono noon ɓe kolliti ko ɓuuri ɗum noon sabobinde ko yiyete ko l'obscurité wonande to banggue ɗon nokkuji ɗi ganduɗa ko niɓɓiɗi nde wayde ko toon tigui ɓen ɓe ganduɗa ko waɗa bonnoɓe ƴettata kaɓɓirɗe mumen yande bomde ɓen ɓe ganduɗa ko ɓesguji ɗi ɓe kolliti noon ɗum ko yiyete ko éclairage public wonande wadde nokkuji ɗi kuɓɓam lampaji e ko wayi noon ko hunde nde ganduɗa ene haaɓo hani dartinde ɓen ɓe ganduɗa ko waɗa bonnoɓe kono kadi ɓe garti e omo ganduɗa ko Cheikh Dieng pollugol mum hanki sohna Alima Jayde Li Quotidien ɓe garti omo ganduɗa ko kay tigui wonno darinoɗo gam safrude diƴƴe tuɗoje hay ko faati e on fannu ko kañum de wattidi nadde e nder ndiyam Cheikh Dieng hanki tigui woni ko folla tumama noon bilan makko to banggue golle ko ɗum tigui woni ko saabi wonande pollugol makko e direction général mo ONAS besbi le jour ɓe garti e ɓe garti e ƴewtade ɗeɗo gueɗe ɗe ganduɗa ko teskade ko calede tigui woni ko hollita hen
besbe le jour arti koy dido sakuji 50 kilo sukara kam e maro be koliti non tiagal yoga e won boutikaji di be mbarno lappol bangi witto jewde din boutikeji koliti 50 kilo dum don kam haadi ko e bindol kono kadi so tawi ƴewama to bangi pesage so wadama pesé di don sakuji timmandi 50 kilo dum tagi non dum sabi be mbadi namdal fewde e laamu leydi Sénégal nde wawta tigi rewinade ngal loppelital ngal ƴettuno wawde rewindade boutikaji di kono kadi ƴettude yoga e ɓesguji tawi be ganduda ko kañumen tigi natata e boutikaji di ene ƴewto mbele din pellitte de bi ƴettuno laatima sohna Alima ɓe gayniren e jayde stade jayde stade ɓe gartiti ko e fatuno e coftal balli omo ganduɗa ko mbarodi leydi Sénégal Ismaïla Sarr gonnoɗo toon to Marseille hande oɗo sahadi hen wayno o signini toon to Crystal Palace ko toon tigi woni ɗo tawate hande o kanko Ismaïla Sarr mo ganduɗa ko petto ngana gonnoɗo toon to leydi walla mbiyen toon to club mo Marseille sohna Alima ko noon mamen ndim gasi ha laaɓi kabruji men romido jayneji sohna Alima jayneji ko ɗum kelle gaddane jayneji gadduno ko cuɓiɗen hen ko jayneji 10 Mohamed wonko ɓuuri mantinade hande jayndeji ɗi no mbirunoɗa joni ni woni kay ko ganduɗa ko kañum tigui woni on mo ganduɗa kañum woni Cheikh Dieng tawi Cheikh Dieng noon ko caggal fodde lebbi tati tan ko nden tigui on mo ganduɗa kañum woni Bassirou Diomaye Faye ittimbo ko noon ko ɗum woni ko jillotonon ko jobbo ta bien fait li quotidien en dit docteur Cheikh Dieng perdu par sa gestion bon c'est je pense que Cheikh Dieng woni victime gadano e laamu Bassirou Diomaye Faye Cheikh Dieng mo ganduɗa yimɓe fof hande kala quand même mo ganduɗa ko gonɗo e dawrugol ne andi Cheikh Dieng mo ganduɗa kala innunoɗo Ablaye Wade a innat Cheikh Dieng et d'ailleurs o yehino haw woni le chargé des élections et parti mon PDS et finalement o waɗi créé parti makko o yehino kadi o woni hatta yiɗino o yaade élection présidentielle finalement eɗen gandi parrainage ana haɗa hewɓe ɓe ganduɗa ko yaade finalement noon o ƴetti pellital wawde tawtoyde Ousmane Sonko coalition Diomaye président e ndeɓe laami vraiment en jii koɓe mbiyata ko wadde koɓe mbiyata ko weltinde alliance uji mabɓe comme mbiyata les alliés politiques totamo direction mo ONAS o heeɓi partage makko e gâteau kono noon waɗi éphémère bon eɗen gandi Cheikh Dieng guilo kankone so Allah guilo o tota direction o eɗen mbayiɗo jooɗaki par ce que o wonno koye comme wiyano homme du terrain koye terrain tan o wonno e mais Cheikh Dieng nde ari jooɗi passation de service waɗi en jii o waɗino quand même wadde poursuivre Mamoudou Diallo mo ganduɗa ko ono tawno ɗon ƴewde gestion mum donc ɗum ɗonne kadi sinno ko mi wonno Cheikh Dieng mi rentorto ɗon par ce que alay sago o fonno ko ƴewtade o arta ga e politique hol gonɗo Mamoudou Diallo mo ganduɗa Ousmane Sonko probléme mum Ousmane Sonko est ce que ko oɗo Mamoudou Diallo lomtino bien sûr Mamoudou Diallo wona oɗo saako Lassana Gagny Sako nde folla on nde folla finalement tawtoyɓe mais kanko waɗi remplacé audio voilà kanko waɗi remplacé kanko o lomti ko Mamoudou Diallo donc nde Mamoudou Diallo ko mbiyannomi nane Mamoudou Diallo probléme 94 milliards hakkude mum Ousmane Sonko donc en jindi Ousmane Sonko wonno opposant ɗum dellinino aduno ha yimɓe mbaɗi taxé Mamoudou Diallo ala fof ko haalaka Ousmane Sonko hande arti heeɓi laamu kañum woni premier ministre en nanani haalte e oɗo dossier donc sin mi wonnomo stratégiquement politiquement o rentoto bon ɗon ko yandam min yande peut être min ko analyse am mo mbaɗi ko gueɗel keddiguel ngel Mamoudou Diallo nde ari e direction ONAS to banggue vraiment cadre de vie neɗɗo e ko way noon en jii logement o sali to banggue auto service o sali mais kanko Cheikh Dieng nde o ari en jii o ƴetti auto ene yiye auto ko hedde 80 millions logement nani hen et o waɗano en phase aussi avec ministre tutelle makko donc yimɓe ne gandi ɗum won probléme wonno hakkude makko e ministre makko voilà donc ɗum ɗon ko probléme et eɗen gandi ɓeɗo won jimri walla mbiyan won touche won gamri ndi ɓe gaddi par ce que ɓe mbi ko jubal jubanti
est ce que noɓe gaddiri ni e ɗo min jiɗiri ni kanko omo ganduɗa ko Cheikh Dieng ko noon o addiri puisque je crois que quand même enen gandi ɓeɗo ɓe gardi ko wawde fawde gueɗe ɗe e lawol kala fenade wonnoɓe itta so tawi ɓesguji leydi Sénégal fof ponde donc ɗum ɗon so tawi an ari ɓeɗon ko noon jiiɗi nayorade an peut être a addi idée an no jiɗɗa ni sa renaki tan ɗum ɗon addat probléme tawno sa ari a naate galle a woni koɗo no joom galle yiɗiri ni ko noon tan mbaɗirta sa yiiɗi weldude galle kay donc peut être to banggue bilan makko déjà ɓe kaali to banggue gestion auto makko mo jetti eko way noon eko way noon en jii d' ailleurs hay nde o yeehi Touba ƴewtade probléme inondation fof toon toon o darni toon wonno Touba nden o darni chef de service bon ko caɗele ɗe ganduɗa ene betim mais noon aussi ga e mawɓe gouvernement o sinno min wono quand même Bassirou Diomaye Faye e ministère mo ganduɗa que de l'hydraulique et assainissement ko hunde ganduɗa en betti yimɓe foof par ce que mboɗo sikki ko wayni so waɗi en gandi ko mbiyata ko avertissement no woodi conseil de discipline no woodi aɗa noon ha extrême ganduɗa han kadi wona sanction limogeage kono pinen tan Cheikh Dieng waɗa mboɗa andi kam ɓe kalani taw par ce que communique o walla ɗum ɗo ɗum haalaka kono kam mboɗa andi ko fait grave mo ganduɗa ko ɗum woni koɓe en tout cas ko ɗum hunde bettude so Allah nde tawno hunde raɓɓiɗi no feewi e wiiga nde o ƴettande tan e joni fodde lebbi tati tan ɗum saabi woodi jeyde wiide ko kanko tigui woni premier victime o président Bassirou Diomaye Faye ɓe hen kadi bindi mbaɗi ko wonde statut o est ce que wona erreur wonno e ko nandi hen ɗum foof nan hen non alima so ɓe mbi banggue statut est ce que wona erreur mbaɗen nden gouvernement fof changeat way ɗum nde woni haala ka ala donc ɗon kam mboɗo sikki ɗum woni haala ka maraw heddoro ko ɗo yawra e galle fof ko ɗon ƴaɓorte peut être en tout cas docteur Cheikh Dieng en jii kam omo joguino pellital ngal eɗen mbawi wiide saabu en jii golle makko e balle makko toujours omo waɗa ni publié hay statut ji makko e foof jeeta ko darde nde ɓe goni nde sur le terrain saɗa yeeɓa ɗum mbiyata ko vraiment oɗo ko neɗɗo mo ganduɗa ko neɗɗo dariɗo kadi ko neɗɗo gonɗo e gollude e ko holliri vraiment eɗen mbiyamo tan noon kam eɗen dendi e makko kala hen ko wawi wonde par ce que kadi ko neɗɗo godaɗo kadi ko neɗɗo gandaɗo kadi machallah kadi dokkuɗo en fartange ko heewi kadi e tumande cohluɗen ko wayno kabaruji ko nandi hen kanko docteur Cheikh Dieng tawno koye milieu goto gonnoɗen toon to Jidda Thiaroye Kaw eɓe battori en no feewi wiide tan yo Allah faabo yalla won ballo ɗum noon Mouhamed Ndine en jokkat ha hande ko ganduɗa ko kañum tigui woni Olel Pindi TV e siftinde bandiraɓe oɗon ketto Olel Pindi TV ɗo e ayawo habrirde Pindi TV en mbi bandiraɓe kay machallah eɗen beltaniɓe e wattudeɓe hakkille no feewi e nde ɗo yewtere kono kadi ha e jewte Pindi TV foof ɓe wonɓe to plateforme o kañumen kala a calminama kono kadi bismama e yewtere nde joni joni o payaten koye rubrique men fait divers rubrique fait divers jobbo so adanani mi générique wadde ala basi rubrique fait divers noon Mouhamed Ndine hande rubrique fait divers o ko rubrique kawniɗo walla mbiyen ko toɓɓere hawnide ko mettude ko musde welani hay haalde sababude holɗum sababude ko kalten ko suka gorko mo ganduɗa ko fittanu yummakko o yooɓi yummakko jibinɗo mbo ko kañum o yooɓi fittanu makko ko hunde noon wannode guila e hitande ujunaji 2020 kono noon ko hanki ɗum ñawetono toon to ganduɗa ko kañum tigui woni Thiès to ñawirdu Thiès ko toon hunde nde ñawetono hanki e nder ɗum noon e yamirore procureur yamirama yo dumbe fodde duuɓi 20 tawi kay alda e yaafuya alda e jurum alda e haydara kanko procureur kam ko ɗum o wi saabu o wi ko neɗɗo kam aɗa wonde haqqille ma yoɓade fittanu yumma ɗum ɗon ko hunde ganduɗa vraiment fotani waɗede toléré hay yaafuye goto fotani wonde hen e nder ɗum noon kanko suka gorko nde o ñawatede haalama hen e kabaruji wonde ko suka mo ganduɗa vraiment ala fo ɗo dillani ala fo ko waɗani o ronki yo marsu o ronki yo yaa o yehini ha o yalti diwan mabɓe o gam yiiloyade ko dañi ɗum ɗon foof e wade noon gueɗe makko ine uddi tan caggal ɗum o arti nde o arti e nder galle he noon eɗen gandi tan enen réalité ji men Sénégal e won o yi hen famɗinede o yi hen foof Allah waɗi o ƴetti pellital natodirde e ceernajo
nde o natodiri on ceernajo o fuɗɗi hokkudemo noon fuɗɗi safrudemo fuɗɗi hokkudemo ledde omo looto e ko nandi hen ɗo fuɗɗi ɗo wadde ɗum noon ceernajo o woodi ko tottimo wimbo somo looto ɗum hoto hay goto yimbo yo woppu ha yimɓe foof lelo taw o anda hankadi hay goto yiyatamo nde fuɗɗo lootade ɗum e tuma nde wonno e lootade nde Mouhamed Ndim ko ɗon mataw yummiraɗo ummi yimbo yummiraɗo wimo jam ana lelaki ha hande yimɓe fof ne lili ana lelaki hakkude yumma e ɓiɗɗo tan o wi yummiraɗo hol haajuma yam holko umminma ni an o furi ɗum yummiraɗo noon ko ɗon heɓɓiri wimbo ko purontoɗa kam ko min jibinma ɓe nangodiri hen ko ɗon o ƴetti jaasi o fi yummiraɗo nde yummiraɗo nawate hôpital tawama hawri e ladial ɗum ɗon noon jeeyi sababu o faara toon to Dumbirdu e nder ɗum noon e nder ñawore nde kadi woodi haalluji jaltuɗi kadi wiya wonde kanko on yummiraɗo e kanko nde o haalata nde kanko sohgorko e hoore makko o holliti wonde yummiraɗo ina wonduno e rafi hoore yummiraɗo sellano ina jeeyani ko waɗanno o woni lodde ɗum e ko nandi hen ko leɗɗe mo tottanno ɗum ƴetti jaasi ɗum ɗon foof noon haɗani kam procureur wi ko ɗum ɗon foof wona dalilu wona sababu mo ganduɗa ina foti wadde mo ɗeɗo golle bonɗe joni noon délibéré o ɗamina ko 25 lewru novembre fandu so hawri e welede Allah ƴeewe beele ñawowo yaɓɓat yamirore procureur nde walla ustantumo hen walla holko waɗata hen ɗum ɗon foof ko woni yesso daɗani guite Mouhamed Ndim ko ɗum ɗo wonno fait divers mo gadduɗen hannde no dirɗa oɗo fannu vraiment ni o yeeyi no yurmini kadi ne metti haalde sowno koto fof ƴewata koye jinnaɗo mum koto sikki kam neɗɗo so yeehi ha yooɓima fittande jinnaɗo mum ɗum ko hunde nde ganduɗa hunde bonde par ce que o juum tan ceerno mo yano o acci ceerno makko galle mabɓe woni jinnaɗo o eyyi donc heddi kadi eɗen gandi mi yiyata sernaɓe kono ɗiɗo charlatan ji ana nanna neɗɗo e gueɗe ɗe ganduɗa ko way noon ni hayso ceernajo o yi wona ceernajo mi andano hol emploi mo mbaɗami employé charlatan ji ɗi so yino yo soppu yummiraɗo soppanno mais kadi aussi gueɗel gonguel pression social hande so tawi a woni gorko a jibinama e galle ɗum goto fof yo ƴeew tan ƴewta hoore mum pression social so tawi yimɓe hande surtout en jii ɗeɗo ɗanle ndewa immigration clandestine sukaɓe ne jaaha ene joolo e maaji ɓe ne maaya e laddeji e désert o e ko way noon yimɓe eɓe mbaɗa souffrir yimɓe mbaɗa subir pression ji social e nder galleji ɗi hande wonto garata so tawi a jibinama kono jooyo e galle ɓe ga jeehi peut être ɓuurima sembe seeɗa to banggue dañal aduna an kam ko an woni mbalis galle donc alay saago kadi hande ɗum ko guila e jinnaɓe guila e waniraɓe rewɓe waniraɓe worɓe ko way noon woni an woni joom suudu ma onon kam on nanggaka haydara e galleji en gandi ɗum ne woodi ɗum noon ana waɗa peut être on ɗen caɗele quotidien ana waɗa poussé neɗɗo o ha waɗa emprunté o yaaha e laabi ɗi walla o naata e désert walla o yaha kankon to sernaɓe yidde dañde waade no miñi ko en frère aji makko mbayni par ce que hande so tawi a wonani a dañani hande a wonani haydara en gandi on proverbe aji pular no ɓe mbiyata to banggue mbiyami mataw ko ɗum jalnike ɓe mbiya so tawi a woni a jibinama e galle a dañani mi en ɗum ɗo en ɓuurima seɓorde sa renayi gonta ko pompo paɗe effectivement ko gonga a comptere hake hay so tawi réunion waɗi sa renayi ka noddetake a wonta neɗɗo vraiment neɗɗo battorset donc ɗum ɗon foof ene waɗa defe ɗe ganduɗa ene adda ko wayni e sernaɓe waɓe wona sernaɓe mi anda no mbiyama mi yiiɗa yiide jomumen hay sernaɓe wona seremɓe ko charlatan ji ɗi ganduɗa ne waɗa poussé yimɓeɓe en tottuma ko ganduɗa sa waɗi ɗum tan an hankadi gonata a wonta neɗɗo gonta kullel ma wat ko ganduɗa a waɗat ha para nimsita donc ko ɗum addata ko wayni kono eɗen gandi kam neɗɗo yaade ha yoɓo fitandu jinnaɗo mum min mboɗo andi kam ɗum ɗo wona neɗɗo ko mbiyata ko neɗɗo tan e hakkille mum te déjà o nimsi o holliti o nimsi ko ha ɗon tan wawi hadde ko hunde kam nde ganduɗa yonnetake hay saaha goɗɗo e kala ko wawi wonde aduna kala ko wawi wonde dañal ko Allah jogui basal ko Allah jogui no nanguiraɗa foof aussi ganda tan aduna o ko kañum wayi noon kadi gartira hakkille ma ɗum waɗi kadi des fois ruttade e jomum ruttade e diine ruttade neesu yimɓe o kadi ne foti wonde tan e kala e saaha par ce que neɗɗo kadi ko
arsuka koye juuɗe Allah woni yimɓe ɓe koye mumen ni hayso wona neɗɗo o e hoore mum yimɓe taariɓe mo ɓe koye mumen ne poti hen wattude hakkillaji men e kala e saaha oto wiya wonde oɗo ko kañum jogui hayso tawi woni ko kañum woni cukalel ko kañum fawreɗo dow ɗo o kañum ala kañum woni toho so waɗini wattini kono kadi neɗɗo kadi won hunde kadi horo nanni e won gueɗe yaade hane yoɓo fittandu jignaɗo ɗum kam vraiment ko hunde ɓurtude ɗo e kay aɗa wondi e hakkille ma aɗa wondi e hakkille ma ɗum ɗon ɓurti fakiti lakkiti so tawi neɗɗo joguima jaasi mum walla joguima laaɓi mum hay so tawi won to faarine yo reno jignaɗo mum ko ɗum ganduɗen hen ɗum noon ko ɗum ɗo wonno fait divers joni hankkandi Mouhamed hojomaji meɗen nana doga dartaki hankkadi payten koye ko wattindi ko toɓɓere men wattindide hade modala fin taw wonko heddi jobbo so tawi ka tampuɗo kalnamin hade modala fin ina heddi acti international hande Mouhamed Ndim en garino ɗo ñanden e ɗiɗo sumgoji toon to Venezuela ha hande kadi ko hen gartaten nde tawno ha hande hunde nde suwata o gasde ha hande haalaluji nan toon sababu nde ɗiɗo sumgoji mabɓe caggal nde on mo ganduɗa kañum woni Nicolas Maduro gardinoɗo leydi mabɓe toɗɗitama lawol tataɓiwol e hoore leydi mabɓe e nder ɗum noon ɓe lundiɓe kañumen mbi ko tati memata jeenayyi o foolani sumgoji ɗi koko gujja rawani e lawol kanko noon kankone omona nanguiti ha tiiɗi omona nangti ha tiiɗi officiellement waɗama publié wonde ko kanko fooli o nanguitima hen ha tiiɗi ɓe jaltino mbaɗi seppoji men hanki kankone o yaltini yimɓe makko yo mbat seppoji kono kadi goɗɗum ɗum ko omona waɗi sappo faade ɓen lundiɓe ardiɓe lundiɓe o wi wonde ko so ndenaki mo koye nder dumbirdu he o faari ɗumen eyyi aɗa andi ko ndon dolago walla ko holɗum non ndon dolago par ce que aɗa andi Nicolas Maduro kam ko mbiyata ko no ɓe mbiyata ni mo kadi mum kesi mum kadi kiiɗi mum haalede andi ko neɗɗo mo ganduɗa no mbiyaten toujours andi ene laaɓi quand même ɗiɗo sumgoji o wona neɗɗo gañiɗo ɗum hitande oɗo élection ɓennuɗo comme hitande élection en 2020 donc wona neɗɗo mo ganduɗa ko gañiɗo mais noon en gandi watti kadi politique walla to banggue géopolitique sa ƴeewi puisque nde élection ji waɗi a jii hanki Brésil kam États-Unis mbi yo wat publier liste complète résultat ji ɗi est ce que ɗum ma laato mais nde o jooɗi jamma mum o holliti wonde kanko directeur makko de campagne wonde ɓe gañima eɓe jogui des résultats définitifs en jii Chine et Russie mbaɗimo félicité donc famat Chine Russie donc yimɓe fof enen gandi ɗon ko wonko wonɗon maintenant ga hande leyɗele keddiɗe ɗe kañumen nana mbadda e makko en fa hayso tawi bon États-Unis d'Amérique kam e Nicolas Maduro ko hunde nde ganduɗa ngal tikkodiral ɓooyi depuis 2019 par ce que guila depuis hitawunaji ɗe sappo e jeenayi 2019 ɓe wonde ɓe mbaɗanimo quand même reconnaître kanko woni président Venezuela donc eɗen gandi kadi leydi États-Unis kam e Venezuela ko probléme mo ganduɗa ɓooyi parce que même en 1998 nde Hugo Chavez ari élection ji mbaɗi donc onne waɗi caɗele ɗe ganduɗa ha addi fitine hakkude États-Unis e Venezuela en 2019 parce que nde o ari ko en 2013 o waɗi o yeehi ha 2013 probléme o kadi fitinaji ɗi garti nden ni o waɗi bloqué licence uji ɓen ɓe ganduɗa ko entreprise aji États-Unis d'Amérique to banggue ɓe ganduɗa ko ƴettoɓe brut to banggue wonande pétrole ɓe ganduɗa ko état ɗum mbiyen Venezuela et même en 2019 o nden kanko o waɗino retiré licence uji mabɓe kamɓene ɓe mbaɗi bloqué ɓe mbaɗi gelé ko plus de 7 milliards leydi Venezuela entreprise mo ganduɗa ko on ɓe jokkodirtuno yiideɓe hankkadi ɓe natti heftinde Nicolas Maduro comme président Donald Trump en jii ala haare nde waɗan ala stratégie mo waɗan pour wadde renversé omo ganduɗa ko Venezuela ɗum omo Nicolas Maduro ɗum adduno ni ɓe wona e mabɓe gembi less omo ganduɗa ko Juan Guaido pour wona président mais oga banggue russe en eko wayi noon kañumenne nana Alexandre Loukachenko on kam kañum feeñi suuɗaki gembi kanko omo ganduɗa ko donc andat ko géopolitique hande aduno koɓe mbiyata ko hunde nde koko fecci
ko Russie Chine ga États-Unis ko wayno bon voilà mais ji nana waɗa probléme quand même parce que plus de 13 personnes sappo e tati indam aade kawri yalla yal ñande nde waɗi conférence de presse o wi ko wonno ko wattata o yino yiɗi ko hakkude makko Nicolas Matourou mataw yeeso jeunesse o tellima te eɗen gandi jeunesse sukaɓe ko kañumen jogui leydi ko kañumen goni espoir leydi en 2020 ko ni wonno darima ɓe duppi ɓe bonni ko heewi hen maayi kawri Allah dial yaari noon o jottima ngolɗo kadi en ji sukaɓeɓe tellima sappo e tato mbasi hen pitali mumen des centaines mbaɗama arrêté nana e dumbirɗe ɗi bon mboɗo sikkuno kono eɗen gandi koto ko mbiɗen ni Venezuela hande kanko Nicolas Maduro sa soodi arme a soodi ɓe ganduɗa hande ko jaggue leydi pour yimɓeɓe mbawa waddema renversé waɗat probléme weɓata no fewi en tout cas ko hunde ganduɗa kam eɗen gandi wattinta ɗo tan ko joɗade mbo o waɗa gouverné saabu en ji ko ɓuuri hewde e sukgoji e oɗo saaha eɗen mbawi ni wiide aduna o ne yiye caɗele kewɗe wiye wonde oɗo kay o foolani o waɗi falsifié walla o waɗi mukuñaji ko nandi hen kono hatta ɗo yaaha eɗo arta foof ko kañum joɗoto taw noon kadi caɗele mbaɗi seppoji ɗi so mbaɗi bonandeji ma mbat pittali keddo hen ɓe hen gaño ɓe hen mbasa hen terɗe mumen kono kadi kaɓirɗe kadi foof kadi ma wasa hen ko hunde ganduɗa ko hunde musde ko hunde hamdinde kono tan malheureusement hankkadi ko ɗum woni ko wurdate ko ɗum woni ko yadate ko ɗum ko aduna o no didori ndon ɗo laabu ina heewe aduna o caɗele baɗe hono ɗani ina keewi en ji bang yo bang eko woɗɗani en tan ko ɓoyani haydara en ji woodi e sumgoji ɗi ganduɗa vraiment wonno yarata jomumen jippa hen ha tampa calo ɓiɓe leydi ndi calo ha tampa kono hatta ɗo yaha eɗo arta foof koɓe mbi ko ɗum wonata donc yo Allah faabo tan yo Allah hokku en sutura Mohamed Ndim en gardi hen ha ɗo e Olel Pindi TV ko ɗum ɗo wonno bandiraɓe ko gaddunoɗen hande e lahal meɗen Olel Pindi TV e oɗo subaka hande en gayni ha laaɓi ko gaddunoɗen ko foof hay so tawi ken ɗiɗo tan kam en baddi hen Mohamed kongol ma siftinde tan ko actuellement ni ko hande le président Mauritanie Gazouani hande watat waɗat prêté serment mum bon kono comme no mbiɗa ni en ji caɗele quand même donc ko ñagade tan yo Allah addu jaam e jarnude aussi jarnudema alima e dowgol bangol fayida wonande Pindi Olel Pindi TV kam e dendagal ɓe ganduɗa ko bandiraɓe wattunoɓe hakkillaji ɓe ganduɗa o saaha so yonti ene gacca no feewi wonande oɗo émission wawde darde ɗum kamɓe fof en calminiɓe en calmini doyen Modou Moussa Anne toon to Walo Fendo en calminimo en calmini bandiraɓe fof ko noon wasata o mona yeeɓa en kanko Amadou Moussa Anne en calminimo kanko o jeeya koye invité ji Macron e oɗo jio noon aɗa andi ɗum bon ƴew caggal Macron tan ma toon jooɗi caggal ko noon ɗum ɗon en calminimo bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV Allah jarama on jarama en jettiɓe kadi ɓe ganduɗa nane plateforme o machallah yoɓe jaafo en tan ha gongol ma en gartu e message uji ɗi so hawri yewelede Allah en jettiɓe en jarniɓe kono kadi eɗen beltanoɓe e wattude hakkillaji mabɓe no fewi e ndeɗo yewtere Olel Pindi TV e wideɓe kadi yoɓe ɓeydo arde plateforme o kono kadi yoɓe ɓeydo wadde suivre yewtere nde no hannirni yoɓe ɓeydo yebde ɗum nde tawno ko ɗum kadi woni ko wallata ko ɗum kadi woni ko dolnata Pindi TV e kuuɓal ɗum noon bandiraɓe gasi e oɗo alkamisa hande go lewru hitande ujunnaji 2024 Mohamed Ndim a yettama a jarnama en jetti Djiby Dieng to banggue caméra banggue régie to en jetti jobbo so mahalla jobbo alay sago aadi men e Olel Pindi TV so hawri e welede Allah wonata ko altine kono hade nden ma en gartide e bandiraɓe e yewtere men pamen pamminen ɗum wonata ko aset so hawri e welede Allah ɗo e nden jami kisala nden kala yo wone men enen kala on jarama nangodiri funange irangere woy worgon